yamde sappo e tati woni to Bamako leydi Mali yamde sappo e joyi to paari. Rama Diallo e toɓɓe mawɗe kibaruji ɗiɗo RFI fulfulde hande nyaloma alkamisare konun koɓe MINUSMA nde fedde ONU keddoto nokku muɓɓen to leydi Mali e faccapanɗe tati lewru jeega ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi e noga e tati ɗum jewte ngomu halfinagu ndenagu fedde nde daltini jonnon ko ɓe konun koɓe tawante ton ana hani ɓeydude sembe jokkugol hakkeji ɓi adama en dow gollidan konu Mali tawa laamu ana hoytina du golle mabɓe bangal tefore so bononda waɗi ɗum yeli daraniɓe hakkeji woɗi caggande lana ndiyam dawɓe huɓɓi yite to Kafountine jiyal Casamance ɗo leydi Sénégal ɗo mayɓe ana jokki ɓeydade sappo e joyi jiitama tawraka yonkiji seede goto mo keɗotoɗen e ɗi kibaruji ana andina en ko nge yite koɓe moƴƴiniranno nema hawre essence lana ka ko saabi cum o mayɓe majjuɓe ko yanuɓe ndiyam ɓe tawraka bawɗe e mbuulam hande hakkunde Ukraine e Russie ana haɓɓi walde ota hoore e jonne mabɓe nde jeɗɗire to Madrid Espagne ko ɓuri tengude e ɗe jewte tawama nde e hamde jokkunde to leyɗe Europe kambali saɗɗa mayre wofata goto ɓe koyni dabare ɓeydude ndenagu e datode kono fato dambuɗe Russie. On calminama o RFI fulfulde kibaruji meɗen hande nyaloma to Mali puɗɗirten ton MINUSMA ɓeydanama heddade e leydi ndi faccapanɗe tati jeega ɓurdu hitande ujunaji ɗiɗi noga e tati warore hollude tan kamɓe laamu Mali dahuri tan ɓe keɓata balla kunu Faransi e ley wonude e haɓude rafindenagu mawɗo gonɗo ton joni mercenaire en Russie indama ana jokki gollidinde ɓe pelle daraniɗe ɗono daraniɗe hakkeji ɓi adama en ana noddi laamu leydi ndi sembinɗina gollidan hakkunde ONU e konunkoɓe leydi mabɓe ɓe kollita fa hande duɓe acca golle gaɗa so tawi bononda hakkeji ɓi adama en indama toon Abdoulaye Dikko ɓe konunkoɓe fedde mawde addunar ndu ɓeydanama hitande gona e leydi Mali jonnon ardiɓe Mali kolliti jaɓata ɓe jaaha e ɗo ɓe jiɗi nanno ɓe jiɗiri kasen du ɓe kolli salare mabɓe MINUSMA waɗa tefore e dow bonandaji hakke ɓi adama tawe wona yamirore ardiɓe Mali fedde Mali draninde rende hakke ɓi adama goto e hooreɓe nde fedde Sékou Coulibaly ana sefani en so tawi MINUSMA ƴetti pelital wadde tefore welitindi min e yi en ndam ardiɓe Malinaɓe ina poti tengtinde ndenka mabɓe gam ɓe mbaɗa nde tefore beele yimɓe ene ganda saabiɓe ɗi wargoli ɓe nawe e yeeso sari ɗum woni ko ɓuuri webde ko kono so tawi MINUSMA ina foti wadde tefo e tawtini hen tefoɓe Malinaɓe ɗum woni ko ɓurata webtinde gueɗe ɗe e nder ɗum kam sikke wala hen e wi Sékou Coulibaly nde yamirore laamu Mali ana wawi waddude tiiɗalla e golleji MINUSMA joni noon MINUSMA foti hollude ardiɓe Malinaɓe ko saabu rende ɓiɓɓe Malinaɓe waɗi ɓe ɗo wiyaniɓe yoɓe kaaɓe kono ko yo MINUSMA waɗ fodde muɗum gam ardiɓe Malinaɓe wondude e ɓesguli ɗi mbawa hoolade ɓe komin hujjikinantoɓe min mbawa haytude golle amen kono kam miɗen namno MINUSMA yo waylu jaɓɓal nde hitande nde MINUSMA ɓeydana ɓe mbasan balla kono France ana huladu sanne pati ɗum saabo yoga e leyɗe Europe ɓamta kono ko e muɗum wonɓe le MINUSMA eley on wakkati du walde CEDEAO ana e sigila kawritan gongal tati lewru waroro ndu ɗum ko haalde ko fati e laamuji fadde to Burkina to Mali e to Guinée leyɗe tati Afrique hinangue wonude e dawro konunkoɓe jundam laamu faddewu mbi'en jogola ɗinɗon laamuji e jukkoje fa hande fawaɗe dow mabɓe ɗum ɗo en fof ko yewtete e leyde e nyalande fadde kawrital ngal hono kamɓe wonɓe to leyɗe iɓe gonɗe sahorade golleji filade ko ɓe daltina fadde nyalande de e finde umuba hooreɓe ɗen leyɗe Afrique bange hirnange no habba e ngal tumbodiral ɗum ko fii gasingo yewtere maɓɓe nde ɓe fuɗɗino e jonde yawtunde koye ngal yiidigal andoto si tawi ɓe itta yagginere fawanonde e hoore Mali Guinée e Burkina Faso kadi no tawa e cukkaɓe ɓen si tawi ɓe waɗali ko ɓe landa kon ko cippude ɗum o jagorɗo halfinaɗo huwodira Guinée e leyɗe janane Mori Sandanku yaate yahi e leyɗe Buy fi yiidugol e ɓen yeesoɓe weeɓitana ɓe peeje maɓɓe fiita yagginere fawe e Guinée wono Mali kamɓe kan ɓe nodditi pelle dawro e société civile
fi ɓangingol hitande woteji maɓɓe ɗum no habba e lewru ɗiɗaɓuru hitande 2024 Mohamed Isufu toɗɗaɗo wonugol hakkunde Sidiyawo yeesoɓe Burkina Faso waɗi tinodiral e ɓe hooreɓe adonde jonde maɓɓe hewtude e ɓaawo nde jonde jagorɓe Burkina Faso hankin kalamorgo leydi ndi ɓe yeesoɓe holliɗi woteji maɓɓe waɗay e lewru ɗiɗaɓuru hitande 2025 ɗo leydi Sénégal saɗɗa jalton ɗannotoɓe ɗon lahna maɓɓe nangi yiite ko saabi mayɓe 14 altinere faltinde ɗum timmi joni mayɓe 15 ko ɓeydi en keɗoto ga Souleymane Marina ɓiggine Bisawo tawaɗo e ka lahna kanko daddi e yonki makko imo siditano en na galo mun jo siyata bakele ndanga jo 450 min ko ujunaji capanɗe jeenayi kaalisi CFA mi yoɓi jon laana kan mo wiye Diallo meɗen ɗuɗuno e nder kan laana miɗo sikki tun meɗen ɓurno yimɓe temeɗe ɗiɗo ko woni e sabu ɓe mayuɓe ko yiite iwruge kamen defata ɗon ka nder laana na wonde laana kan ko e dogude ko wonno ko yiite iwruge kamen defayno fii komin ñaama ko ngen yiite ukkodiri essence ko laana kan hutora jillidiri e ndiyan ɗan ko on tuma laana kan huɓɓi wawɓe ndiyan ɗan fulbi ɓe wawani fubbade ɓen heddi ka nder ndiyan heddi ɓen ka nder laana sumi min tigi gila yiite nge huɓɓi mi eti hunde hibbude ndiyam fiinge ɗaano kono hari nge ɓuri doole ko on tuma mi fubbi kono ka nder ndiyam miɗo hayno wonuɓe ton ɓen no suma heɓe wulla hari ɓe Guinée Bissau ɓe Gambie e Guinée Conakry eɓe Nigéria fo no ton Sénégal bije Gambia bije Guinée Conakry bije Nigeria bije ele kibaruji ɗi caggal nde walde lundiɓe laamu Sénégal yewi askanu wi filti seppo muɗum go adino kenga alarba ɓe koyni dalili waɗude fa handen sawto hande ɓe andini firtugon hono go seppo ko saabe sigila julɗe layya e noddandu surugol ko dinankoɓe gaɗe maɓɓe joni noon ɓe aadi waɗude soññinde na tappuɗirde kaake hande jemma hullude mette maɓɓe fa hande e kibaruji meɗen yaasi leydi fedde autant waɗi batu e leyɗe ñalaɗe hande wonno koɓe timminta joddan maɓɓe to Madrid leydi Espagne e leyɗon haala Russie e Ukraine nde hamde wonde e tollude jama indama toon ko heewi hoynama ɓe naɓɓe koyni dalili hono ɓeydugon konunkoɓe fato dambugal Russie haɓude na sakkade nde hamde en keɗoga Aissa Show kanko waɗani en jantore e nde jonde autant nde fandare mum woni ƴewtinade juɓɓudi fedde nde joni woni gadanol gila hitande 2010 mbiye tan ene ɓuuri laftude Russie ene wonti hayre nde moni emen kala wawi ferguitade wadde ene haasi addana en caɗele kisal ko ni wi Jens Stoltenberg kolaɗo kuuɓal fedde autant ngal pottital ma fellit ɓeydude darne mum e batte konunkoɓe e banggue funnangue fedde nde kettuɗo e Russie e ɗum limore konunkoɓe mabɓe ɓeydoto toon fof wontata ko 300 konunkoɓe emin tawti nden yiyande kadi emin tengtina autant hande ɓuuri darade ko ɗi konngudi hoorejo Amérique Joe Biden suuti e nantinde e banggue mum tittingol darde kono Amérique e nder Europe fof ha jofti e leyɗe Balte Russie e banggue mum holliti hulani fayani e nantingol kabaru hoorejo États-Unis fewjoɓe ɗe pellitte ene cikka Russie ma hul e ɗum kono ɓe dañata ɗum woni ko cukko jagorɗo kalfinaɗo jokkodira Russie nantini nde jonde ma won kadi fartange darnude lawol ngam natgol Suède e Finlande yiɗɓe tawtude autant caggal nde Russie yani e Ukraine Aissa Sow taweni hande nde en kono Russie kamɓe ɓe dahuri hono ittade e nokku wiyeteɗo île au serpent to leydi Ukraine no waɗa de tawa yaltingonne e maji heɓa jokkude ton no waɗa fa hande ndu de tawa iɓe mbawi naftude yimɓe heɓude nemaji ƴiwoji ɗe leyɗe woɗi du to Israël ton en député en woti dannugol golle suudu député en capanɗe jeenayi e ɗiɗo dow temede e nogaho e maɓɓe notanoken ɗum laato Yayi Lapide kam woni jaɓɓotoɗo lunde jagoɗo arano luttude e Neftali Bennett fadde suɓagon laamu waɗede ɗe ñalaɗe joni en jokkitoto